لبيك يا حسين لبيك يا إمام لبيك يا حسين شهيد كربلاء لبيك يا Saburende dine mun tole di Karbala darti do ganyo alla yazidu toke dine kurado bi kurado tole di Karbala Husainu yazidu no amni doftatako yaro wokon jameji hulani jumula kadi Abou Loulo kanko ko yahudi yanki ko yahudi yanki sayi daftere mi nur lafsar sina Omar ibn Khattab no wardum da no fini sina Omar labay do da pat sina Omar mi yetti Allah do Allah wadan borowmo islam yanki sina Omar mi yettiru man daftere nur lafsar enen to mum ko hen gida dum sayi sayi janna jaji to o bindu daftere da ko sirif ko Husaini ko sifawum je wa qul jal haqq wa zahqa al batil kun tamina am gongol wono do musido biido Abou Loulo wana juldo Abou Loulo ko juldo amo nebbe seno Fayrouz o wi ko do Abou Loulo ko jiya ko burbe mawnude e julbe e wadobe jihad kanko ko frère o wonno betedo Zakwat Zakwan on woni Abdou Zidane Abdullah ibn Zakwan on alim ahlul Madina ko gando wonno e yimbe Madina kanko omo andono ko yete ko hisab e faraid omo wawno nahwu omo wawno jimri e hadith e fiqh sa yidi ko burma hen labde ya ruttoto deftere wetendal istiab zahabi hali e deftere makko wetende al muhtasar fi rijal o wi Abdullah ibn Zakwan Abu Abdurrahman o wi odo ko kanko huwa kanko woni al imam Abu Zanab al madani madani yanki maula bani umayya ay wa Zakwan huwa akhu abi lu'lu o wi Zakwan ko ferer abi lu'lu qatil umar bardo umar o wi odo siqa ko siqa sabat ni rawa an hajjati e makko wala habri e makko malik bi ay malik mazjum mazhab imam malik yetti e zakwan zakwan o mo ngalla ko frère e Abu Loulo e lays e sufyan e sufko sufyanani didi o imata o mayi fajatan e bettere fi shahri ramadan e lewru korka sanata hitande 130 hijriya kon Abu Loulo mo jidda yaltinde dino o jiya koy purnobe mawnude e julbe sabu o wari Umar wala kefer joni bardo Ali o wiye on ko julɗo bardo Umar o wiye ko kefer hay Abdurrahman ibn Muljam mo jidda yaltinde sahabi yankoɓe on kadi sa yi to tarjama ko o jiya koy sahabaɓe ɓe sa yi dimir wawma ɗum addude addande joni to defte wadɓe tarajam sahabaɓe ɓe jara السلام عليكم مسيت حسن الله في هذا الزمان الحمد لله ما شاء الله من لي بن مري يكون غرزة إيه في الدين دي على فوف كن تندين هاي بن مري كن تندين واندي أبو لولو كوي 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 جول بجا كوي أدى أنا في إيسا كن ما كوي كوي مجوسي هون كوي مجوسي ورق أركان أكابر المسلمين ومجاهدين من بين أمبندر ونوك مسد بن زكوان وهو أبو زينار عبد الله بن زكوان زكوان عن دلول
wande wandam ko musika biilu han yo abiru won juuri sababu ko kadum juuldu dum won juuldu tobtirta sababu won dum ko musika juuldu won tinta bulu ko islamin har ma lasga bira ala zahab fi kitab mutasifir rijab abdullah ibn zakwan abdullah ibn zakwan ko je hawla won mun ko wala tebiko won dum bahadru gam مالك ليس مالك مالك هدري قابل الزناد أبي الزناد أولك سير المرجع ليس أسفلانا ما فلبك أولو يأكو ولا أبدو له أبدو لها مها هالك ونها مها كعراء لا ربكي أبين دي وانو جاكو يمواب جول المجاهدين أجون حالك أدر كالسل أبين دي أبين دي من نام حالي ما أمنان دفتري نور الأبصار تبقلون كو ko sirif kan ka halatun hal ka kanika min halta be filim kan ka hadu ton te on ko sirif ko tanu min nar sallallahu alaihi wasallam kan ka halatun ke fraga de dilulu sadi to watan to hadu tarikh sinna umar on hadu to ka anda hodo bin gondi nas tininta wanda bidulu jul sababun musid makon jul ara tininta bin cher السلام عليكم مسيب ليلا كونغال دومي دوكو هولي راني اونو ابو لولو كجول تكدي افيبن ديما حالام ليلا او جوغو مسيب دو مانغالو دا اون زكوان جتا ابراهيم امم فيرتاني اونكو جول دو مين ياني دو فيرتاكو جول kom kolleran nodo tan ko juldo taw mo jogi ferer mo ngaduda tetama e mum hadisaji hay imam malik ibn anas mo dewden o yetti zakwan ferer abu lola adse dum dinno mo holledo kono mi yani jogade ma musibdo mo ngalda ko juldo fetata ka juldo hay senegal do ayi yindi ko musibbe o wona chrétien o wona juldo o wona goddo dum kay hay ko neddo fondi ko hatsille ko faltam so dum yowti mi holluma kono hollira abu lolo ko juldo hay hanki e yewtere cheikh sulayman sande dew halata wasiyaji tati din ganduda melala wasiino mo dum e alhamis bettindibe e gornam mako ina jiyaten akhrijul musrikina min jaziratil arab o wi yeltine musrikuna en e jaziratul arab ta eden bendi kala jengudo histoire no andi hitande sappo dire e fergo kala ko wonno nasara e yahud yeltina noma madinatul munawwara so tawi ndida abu lu'la ko majus mati kambe be malano respecte on don wasiyu mo ngalda nelalo sallallahu alaihi wasallam ahrijul musrikina min jaziratil arab to majus to tawi ko musrikon o fot yeltine kon ko heddini mo don ha e jamanu umar o yi ina yona e kon hollira kon tabitina islamagal abu lu'la kanko ndew yuinde umar ko ndem juma woni to so tawi e majus hon non jabrete mo ngadda ko majus o mo nate e der juma juube taw nelaade wasiino mo yow musrikuuna en jeltina e jaziratul arab ta ko der juma o yuy umar kon mo wala juulu no fiirte no nata en der juma haano yuwa khalifa mabbe o wi hay ina wadi yoga e masadiruji ahlus sunna ɓe mbi kanko o wonno koye sappu sufufil muslimina nde yo wiwata umar ɓe koye sappe juulannoɓeɓe koye nder sappeji ɗi o wonno joni kamɓe oɗo kono oɗon poti amen firande joni hol noon gorko mo ngannduɗa neɗɗo mo ngannduɗa ko majus ko keefeero hol noon juuɓe ɓe goppirtamo omo naata e juma maɓɓe omo juula toon ha omo wara khalifa maɓɓe omo naata hen no welira omo yeltira hen no welira goɗɗum kay kono hollira kanko abu lolo ko juldo o meeɗi arde omo ñawno hakkunde makko e muhira ibnu saabu ɗum hollirta kon ko juldo saabu muhira bun saabu oɗo ko sahaabi yanke hol noon joni majus keefeero no ara no ñawride e sahaaba e yeeso umar kono ɗum ɗo manamo hollirta kanko abu lolo ko muslim
so tawi no wona juuldo ko di juuldo be dagna ni mo mo naati juma ta ko majus ko di kadi be nguppimo o woni Madina to on don mudde juuldo ta nelaado wasini noma ukhrijul akhrijul musrikina min jaziratil arab jeltine heferbe e jaziratul arab nelaado wasiyo dum o wona don o heddo don mate ben jeltinaani mo wala be kumnaani ma kumnaani wasiyo kon keddugol makko don holle ta kanko ko holle be kanko ko juuldo dum ko dalil mo ngaddanta man kulliro keddugol makko Madina e laagol makko e juma juulbe ta nelaado wasinoma akhrijul musrikina min jaziratil arab holdum heddimo ha to jaabuda amene dum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Den lam bulja al haq wa zahq al batil inna al batil kana zahuqa. Misalani mun duri ma Abu Lulu wa majusi awana awana juld. Hai. Arun onam bumani. Minize. Amuni brindi ni mechi dili. Wande baile tafawa. Amuni peono le. Amu feona afer budi. Amu feona kuja asizi ya kakaji. Mungwa na madini. Awa isa. Umar are mungu wigu wankilipa. Awa minko amuni ze. Baile. Oyu na mungu wida aluwa yifiyo. Nudu wuru na gandula. Yendu ono hindu. Yendu sudu. Sulwani do hindu ta indi ono ta hindu do ngira hindu en turna do ono ono wara ton fof o wiidu mo fiaw non labbayka ya husain wo wuro ngando da labbayka ya ibn aduno fo ma tindu funna ngi hirna yere ya warbo fo ma tindu e jaggal dum o fiwri paaka bakka poani woni jaggate ba jaggode ni be jaggal on fasno paako libbi kali bidi tibi timili bidi di en wada hen posan wa ari jamaatu en suudo e mihrab he pour yedde sayyidina umar pour yedde warde sayyidina umar wala juri darne wotere wi am war dum ko non andi won watti tardu e be ngara battane yoni tagal dum o wuffi ha e juri darne imir e umar ala janga fati o naati e sayyidina umar o wi dum labbe tati labbe bernde e labbe keesi e labbe les wuddutu sayyidina umar yani tagadum wa yaltir son mihrab wa yaltir mihrab o yistiyam sheikh yimbe am yalta yimbe nani kalandir dum o wari hen sappo ta sahabi o yawi hakuni juwade yas e juwado redo juwado becce ha o yaltu sahabi goto batte badda mudum o jetti gudere wedde do mum o andi mabbe jagudum o wari hore makko ni o mari kanko on majusi ya majusi yanko wonno o wona juldo ko majusi yanko wonno kala bi ko juldo o halani gongo de fenni ni sinno ko warta de mo ndeta dum don wadde fenni ni ko ni jangul sabu mon gatal mu'minu muta'ammidan fa jazaa'u jahannam. Assalamu alaykum musibbo minani ko kala ko ko faté ko meccal Abu Lulu dum wana woni woni yewtere da wodi ni ne arata hen woni toppere nde est Abu Lulu ko juldo wala wana juldo e nder halama a wi hen Abu Lulu ko majusi yanke dum ko jojam gondi do di jabi mama hen nalaado tuttinino wasiyo yow musrikina jaltina jaziratul arab kon gongol majus e jazirata ko hunde harmude kon hol non jabrete mo wana juldo wona ton heddo to ha olum dumunna e nder halama awi Abu Lulu ko suudi e caggal mihrab hay goto yani pour wawa yude Umar ko kalda ko yeddima innu shabbata e deftere makko wiyetene tarihul madina o jangtima ton o wi hono Umar ibn Khattab o yewti bi e Abi Lulu ko adi julde nde e be ngoni e nder jama be yewtida ko adi julde be julda kon holno mbirata Abu Lulu ko ko suudi ta kanko Umar be yewtidi ko adi julde nde ayo wi qad tahaddatha ma Abi Lulu qabla salat hoy dum do kadi beyda hen no di riwaya tuji di ganda ina famre hen hono Abu Lulu
qad waqafa li yusalli bil khurb min Umar kino di riwayatu di garbe ina pamri hen kanko Abu Lu'la ndew yewki di Umar hawfari ko deri ko diwuli to battido Umar woni do wa annahu qad waqafa khalfahu o deri ma tiagal Umar mubasharatan direct fi ba'dil aqwal ko ari e yoga e haluje yoga e riwayatuji onono ari jantori dum ga zahabi e sir ala yimo bala kon ko diida ko Abu Lu'la ko suudi tiagal mihrab dum wana hala deri ka dum sari ka tarihi Madina ndi kan hala kon ko kalda ko musibba wana hunde deri. Assalamu alaikum musibba adan hala ada fefindo ko kalda ko no yurmini ina jelmi mbida on yanane makko nan ira dum hay jogido hakkille cukolel halata dum hakkunde Madina e ira ko no foti kilometa kilometuji on jamanu otoji galano avion waji ngodano tereji ngodano hakko gelodi me jaarano tan hakkunde ton pour ngeloba yottu yoton so tay yaadum mawud lebbi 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 e felawul ngol den glace alano honno neddo mayrata Madina uboye Iran glace wodano gede kewde ngodano ko kalda ko escadre niji dum dum idira windure dum e deftere mum egyptien on bindudo duhal islam de alla neymo de ira irak nima an ko binduda ko Abu Lu'la Iran kubba holton pawda dum o wi o fawani dum hay nokku ko nado tan haale o windudum e deftere makko o wadana visiter Iran pof ko ya to yan ton to qabdo on woni kon dum do ko penale de ganduda windama e defte waade no mon ne janga dum sanani hunde a wadde verifier jewano wode wala wodani aduno hande tolni wono ganduda hay goto wawa pennude goddo musido Allah taam fi an non berande anda ko addi haa anati yantan aga haa ko na anda ko addi adini wiide Abu Lu'la wala jul anati haa garna tay mi kaalu ko anda ko addi ni kadi kedaade nde ha hidaade mi de haa sinna alusin haale tan ay mi arbi naaten haale hen mi haale hen dum kadi wala wajibe dum wadda dum haade wadda ki tan som nani e ka sinna alusin war war ben haale hen min mi arbi haale hen dum wala hon waddi ambe haale dum kadi addim ko haa Abu Lu'la hen hen non won ko addi dum ko Musa kaalde no gilani jam innam hayuti do dum ma haa no ko sa anda dum a sayyar yoti dum a tampat to min ko not do fandum do way namnaade ko holko mo gis may sey na Umar e to jabu o sa non wa halande bayna halde to anda ko holko na gis may sey na Umar ala ba halde a ko ni di halde mo wa ha ni sa sa no fam humun an no fam man ni da ni to fa ce fi na bi ko holko tin e warbe fi na mi ko tan ko dina ni fi da sa amen ke du goyama am ko wal dadi ko nay ko no ma ni ngam baawi baawi ko daba baawi ni ko sal hal Abu Lu'la ka won kadi do timi gen haani non wala fowle def te ma haani mam hay def tan haani ay baddo gor ko firi ko hum haani min haali ma bu ni ke kan go wana no haala ni haadar ma pur daba bu ko wori ci nawma te dal ko ni han dalila cha labbayka ya digi dal dem ke halima deni non halima wi dara ho djum ha wa alaikum assalam joni anani enen koy dental gonden pour son goni e dental kala ko neddo haali do tan goddo no way abde jabo hen wana force an il faut mi anduma wala nganda kam min e do ngal do dental be ngandumi hen be no limo kono sa awonta e dental biya an ko mo ganduda tan kaldata sabo do ko gandal haltedo sa haali do ko ganda fawake gandal yimbe ngaddata gandal ngitta dum dum fawake yam yom anduma wala yalna min no fete groupaji WhatsApp kalani ta heebe be ganda kam mi andabe te min badde debaji kono ko affaire bindi ko affaire gandal gandal hay goto jeya yimbe fuf poti hen sa haali ko fawake gandal arati itte
ni ko ko defte ngaddan maami ngaddu mi bindi kol mi bindi banmi do tinne bindi bindi di aliri dum dum ko koy defte jettumi dum wana ko jettumi posam kon e mbawi sa yewtidde tawa anda kam mi andam hanwe yom andu ya andu mawqifam e kare kare min mere yewtide ma tammi anda mawqif ma e kare kare ele mbaw yewtide kay wana dum addi amen doyete yom andu hol dum woni mawqif ma e kare pour ma yewtide dum wana deba dum ko groupe sinno mi tawno ma e privé ma mi mere yewtide e ma mi toñima kono e groupe kala kaldo do ko ganda neddo yaadani hen neddo no wawi joggudu ojo ma jaaboma dum kala gondo e groupe bawa dum salade e cierno yibi on ngarta ay almaka de on ngarta ay almaka ayani chanko cierno alfansi ojo mako odo o wi warnobe sa ba warni warni bandinobe ko tinnibe ko gabi tinnibe ko tigo fo tinnare mudum e baale bandu kay e cialtansi kangal mondi e tete ojo mako odo ojo mako odo assalamu alaikum tundal man jada on dasna fe masna de bamono ya hakkunde Slimane on de Idriss Bull ma sha Allah ki indi e sora Moussa Sy fof on dal on dasna ban fi ma sha Allah e min kam de bamono on suwana dento e ko de ba ko Moussa Sy hala ko do e affaire faati e saba e Moussa ka alimru mo banahum ko yimmi do roba hakkunde ruhum wa bayrum tarahum bukka wa sujjadi yabtawuna fadlan min Allah tugar dabbaka fadlan min Allah wa ridwan ka alli non kambe ko Allah jakki do ko Allah jakki Allah yito der suutu toba laqad taba Allah ala nabi wal muhajiri wal ansiri lil tabauhu alladhina tabauhu fi sa'ati al usrati wal banin alladhina tabauhu fi sa'ati al usrati Allah alimizu tubna بين رواه ابن الله صلى الله عليه وسلم في ساعة الأسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليه علي ثم تاب عليه بين رواه ابن الله صلى الله عليه وسلم هو تبوك بانا هيوت لمرمى حيوان نبوت كم كعلى جكيب كعلى لأبني يكاد كو ينكو صحبابي كو ينكو حكو مك dum non kedis wona ngangu hakuma wona ngangu dum non ko tinari kawrat go fuf habte ko fodde tinari sam nyalaru sallallahu alaihi wasallam hadin hadis o manitab fa sa o munyanyawr fa o tin o fiw mana tinar makna hore pewal in wodi ba ajira o mutini wofi falahu ajrun wahid kan fuf ko maral ko fuf ku baral woni be ko tinarma go fuf haba ko foddi tinarima wana habed bilal fitan idi ko walid law kan ka Allah binin no Allah nabbi be cimoji kewde to gari Allah yi ka la sey ni ko manam faqa min qabil fati wa qalat ulai a'zamu darajatan min alladhi anfaqu min ba'd kolbe won am fogo min bot tagano ali wa kullu wa'dallahu husna kan fop wa'dallahu husna ka Allah ni cer fof ken ko sa bab ka Allah labbi dina Allah labbi tiana men tiana Musa mi hettimo ojo o kay ojo mi hettono ken o yi fof kon bal ko fof ko tinare kon ko melande hay Abu Lola ko wadi ko koy den tinare foti nan ned la ilaha illallah melande kay hay warbe Imam Hussein be o yi ko timminde ko tinare e warbe Imam Hussein be ina wadi sahabi yankobe jiyabe hen ala dum fokko tinna taw o yima de dañ jobdi ko be labbinaabe o wi ngangu ala no hakkunde mabbe joni ngangu ala hakkunde mon dofondiron diyam tajondiron koy kirsondiron honno bali kirsondirta cukolon bare rewbe pie biya dum ngangu ala hen wala du joni dum so wana ngangu dum holdum innirte barondiron pionderon ndofondiron iyam kodondiron biyan ngangu ala hen ko tinare ndawtinare biida oya haali ko adduno oya ko meccal mini be nelaado wiino ahrijul musrikina min jaziratil arab mate ben musrikina mate be ngalaano mecc ina wanno e mabbe jogibe mecc kono hadaani nelaado wi yobe jeltine e jaziratul arab dum koy wasiyuji nelaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jeeno
duma non ko namnal gal namni mani saboka biido oya o wari khalifa tan ko kefero bi mari de balde jewtenen wade e groupe o ko faate warmo imam Husayn ni nanani neddo ummido wi wadde dum be ko be kefer ono no bannani joni le den jewte ne den jewte wadande ada wawno dum wadde ada wawno dum wadde halaka ko dum kanta non wonde no wi holon woni position ma e kari dum wana dum addi amen do sala way kontinde tobbere nde ko faati Abou Lolwa kontinen hen sabu mi addani ma dalilaji te di dalilaji di ngaddu way fof koy defte Ahlus Sunna holli roobe Abou Lolwa ko juldo koy defte Ahlus Sunna defte de ganduda koy ben tubnotoda halaka ko dum ko kalan mari ko do fof non wala halam ko dalilaji di ngaddu mi sobe hal koy dalilaji pawtomi koy bindi pawtomi mi halata e ni jam yara ma haydara jingando dine mum hawayno mama mudum lelido karbala tinano darnde mada men gandata Husayn he o jihadi mako to leydi karbala minen men du'anima serifu alimen de mayde mama mako to leydi karbala yo Allah aynurena khalifa muzdahir serifu alimeden burtindo karbala labbayka ya Husayn labbayka ya imam labbayka ya Husayn shahidu karbala labbayka ya Husayn labbayka ya imam labbayka ya Husayn shahidu karbala